Imratu debbo Imrana, Imrana. Na'am. Qalat o wi. Allah. Yewta sirri Hannatu inde maako. Na'am. Lamma ɗume ɗo, lamma asana wakkati o dumni wattaga o beega lil waladi ɓingel. Na'am. Fada'at Allah o tori Allah. Na'am. Wa ahassa o maati bil hamli reedu. Na'am. Ɗum ton nde ko o winoyi, o wi, "Ya Rabbi, ya Jawmam. Allah. Inni no min, na'am, nazartu laka mi togani ma. Na'am. An aj'ala laka no mi waɗane. Na'am. Ma fi batni ɗum ko woni ha reedu am. Na'am. Muharraran dimɗinaaɗo. Allah. To mi heɓi ɓiɗɗo ɗo, na'am, mi togi hanko ɗo yaha o ratto kaadiri Baytul Miqdis. Allah. Atiqan dimo, na'am, khalisan laaɓɗo min shawagili dunya diga sungullaji duniya. Na'am. Kanko kam li khidmati Baytul Miqdis tan. Allah. En paami ko? Allah. Fataqabbal minni. Allah am fataqabbal jaw minni, bana jaɓanam du'a. Na'am. Innaka no an anta samiu an woni nanowo du'a, du'a. Allah. Al alimu annduɗo bo, na'am, bin niyati anniyaji. Allah. An woni jaɓowo du'a, an woni annduɗo anniyaji. Na'am. Nden. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. En pamri ko? Innaka anta samiul alim. Min niyati. Allah andi. Jow tafsiru wi wa halaka Imranu, se Imranu maayi. Na'am. Wa hiya hanko hamilun reedujo. Na'am. Falamma wada'atha wakkati o dañi mo. Na'am. Waladatha o dañi mo jariyatan debbo. Allah. Wa kanat o laati tarju o ɗo tammo. Na'am. An yakuna no laato gulaman suka. O tammo no ɓingel latta ɓiɗɗo gorko amma se wurti debbo. Allah. Nden bo, iz lam yakun yuharraru illa al-wilmanu. Allah. Iz wakkati man ɗo illa al-wilmanu ko na sukaaɓe lam yakun laata yuharraru rimɗine. Allah. Mana sey sukaaɓe ɓikkon ngoron on, ɓe watta jagganno suudu Baytul Miqdasi ma. Kanko bo nda o dañi debbo, nda bo anniya maako. Allah. En famri ko? Na'am. Qalat o wi muntaziratan yaaki maako yellitotoɗo. Na'am. O wi, "Ya Rabbi, ya Jawmam, inni min wada'tuha mi dañi mo. Unsa o debbo." Na'am. Wallahu Jawmiraawo. Na'am. A'lamu woni annduɗo, ay alimun annduɗo. Na'am. Bima wada'at ko o dañi. Na'am. Jow tafsiru wi. Na'am. Wallahu a'lamu bima wada'at ɗo. Na'am. Jumlatu itirabin. Allah. Kañum kam min kalami ɗum jumla peɗika on. Min, na'am, kalami koye bolle maako ta'ala ɓangiɗo. Amma, Allah, wa fi qira'atin bi dammi ta'i. Na'am. Waɗi a qira'u ka feere bo. Na'am. Wallahu a'lamu bima wada'tu. Ko ɗon bo hanko may kadi. Na'am. En pamri ko? Na'am. O wi wa laysa zakaru. Na'am. Ngam gorko laataaki. Na'am. Alladhi on ɗarabtumo mo ɗaɓɓiti o laataaki kal unsa bano debbo. Na'am. Gorko kana e laataaki bano debbo. Allah. Allati on mo heɓtumo mi hokka. Na'am. Li annahu ngam no hanko gorko. Na'am. Yasiru lil khidmati. Na'am. Kanko na o ɗon ko khidma, gorko kana iya waɗa khidma man na ba debbo, debbo bo na maran dedei mas'alaji kaɗoji non man ɗo. Allah. En pamri ko? Na'am. Amma wa iya hanko debbo la tasluhu laha. Na'am. O woɗanta khidma may ko waɗi. Li bu'fiha ngam laafuɗuki maako. Allah. Wa awratiha. Na'am. Be al'awra maako. Allah. Nden bo wa ma yatariha be ɗum ko fe'anto mo. Na'am. Min al haydi ɗum woni hayla. Allah. Wa nahwi be ko nandi be hayla. Allah. Nda a yi hayla fe'anan mo ɓesngu en. Na'am. Te'ego en. Na'am. Na a yi kadi. Min jangi. Allah. فتقبلها ربها بقبول حسن. Na jangi ni samma ba. O wi, "Wa inni min sammaytuha," mi inni mo. Na'am. Maryama, Maryamu. Na'am. "Wa inni min u'iduha." Allah. En pamri ko? Na'am. Ɗo moltana mo bika be maɗa. Na'am. Wa zurriyataha, be zurriya maako fu, awlada ɓiɓɓe maako fu. Na'am. Ɗo moltana mina shaytani, ina ɗo shaytani rajim. Allah. Rajmangel, Allah duuɗi ɗubbangel. Na'am. Nden tafsiru wi, Na'am. fil hadisi, wari ha hadisi. Allah. Ma min mawludin. Na'am. Wala dañe, wala dañangel. Na'am. Yuladu, dañete kala ɓinngel patto ɗo dañee ɗo. Illa massahu sheyɗanu, ko ena sheyɗanu memi nde.